weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to madina gunasa wuro teddungo kon waktu yoni ha to dakorde daka mo ndulmaji dembe eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal wonande diɗɗal yaadiɓe joomayi président hanki o mbaɗi haalande men e gardogol ay damboje ɓe ñingui no feewi noon yogay terɗe lundo ngo kono kadi ɓe kolliti wonande aɓe eri dendagal ɓesguji sénégal naɓe kala nde nottoto noddadu hoorejo leydi ndi jogori latade ko nogase jeetati lewru fandu ko fate kaldigala jam e kisala hakkude ɓesguji leydi ndi kala to leydi Mauritanie police hande o subaka riwi yogay étudiaji moɓodirnoɓe yeeso ñiɓirde jagorɗo jangde towde kamɓe noon gullitali mabɓe kay ko fati banggue boursi kamɓe moƴƴingol gonangal mabɓe e jangde leydi ndi to leydi Mali yogay terɗe landaji lundo walla mbiyen dawrugol moɓodirino gam wadde conférence men ñande aset jawtuɗo hennoɓe kolliti oɗo saaha ɓe ƴetti pellital darade rende ndimagu leydi ndi ha tenti noon tunorgala leydi Mali ɗo ha hande ala kala ko famni ko fati e sumgoji leydi Mali to leydi Guinée Conakry ko mitin mawɗo no fewi gam wallidde CNRD taw yuɓɓini ɗum toon to Mamo ko général Aminata Diallo wo inni ɗum ko mouvement Fouta fo fotti fi Mamadi Doumbouya e tawtorede yoga e terɗe gouvernement o musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso safriyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala omo tintina dendagal bandiraɓe kala hande o omo tawe to wuuro teddungo woni Madina Gounass to legal Saraba docteur Djibiso ha to Daka omo tintina dendagal bandiraɓe kala omo tawe ɗo wuuro teddungo Daka ha caggal Daka kala docteur Djibiso ene jogui beelema wiide dendagal safriyankoɓe ɗumum kala omo jogui leɗɗe bittaɗe toon to leydi Mali ha tenti noon ngal leggal piitengala kumeni ganduɗa ene anda no fewi toon to Ségou e ko taari ɗum kala docteur Djibiso ene safra prostate nonne kadi hémorroïde gonɗo nder jalto bowal kala fibron kiis gonduɗoy neem ɓandu musoru koyɗe musoje koye musoje keceji musoje mo seydani memi walla cimmiɗo ha e tigƴiƴam mum kala ɗaɓɓowo laabi ɗannugal danayal longal kala mum sa jokkodire docteur Djibiso ko hunde tawande fina tawa e nder ƴiƴam mabɓe kala sa yiiɗi jokkodirde e docteur Djibiso mbatta ko tonggode leydi Mali 00 223 70 85 72 47 tonggode leydi Sénégal mbaɗa 00 221 77 244 92 81 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e dow moɗon kawis Allah cuuɗiɗo e kiiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma
so tawi ko tongode gorelte jidda hebde mbele mbawa jokkondirde mabbe so tawi gonda ko to Espagne jokkondirta koy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi non gonda koto Belgique jokkondirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi non gonda koto Sénégal Mbour jokkondirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi non gonda koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkondirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi non gonda koto Kaolack jokkondirta koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi non gonda koto Njimbe jokkondirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi non gonda koto leydi France jokkondirta koye Haruna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓestowade e rewɓe dartaraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yaran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafma no fotiri so tawi waɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji yaran ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni ciatta hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji yaran ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitengal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase jeetati seeto hitande ujune ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba oɗon ñaaga yaafuya noon dandene nanga no feewi lawol tataɓol ko fate congrès général taw ko union ulama africaine jooɗima ñande aset jawtuɗo henno to Dakar lamorgo leydi Sénégal e tawede hoorejo leydi ndi kame jaagoɗɗo jangde lesre leydi Sénégal taw kadi koye catal wakfa ɗum noon ko ene tolno e nogase jeeɗiɗi leydi wawi tawtorede ko fate financement ji kame wallidde wakfa ngal catal ha wawa darade nde tawno titode mawde to banggue jangde heblo kame wallidde yoga e duuɗe ha mbawa yiitade koye mumen ɗin sifaji kala mbawi kay rutinede hen beele kadi wonande l'islam o ɓuura kadi jogade juɓɓuɗi to banggue ñotodiral e sifa gonangal kala jagorɗo gaynaka e ndema mo leydi Sénégal ɗoftodiri e jagorɗo konu nden kay kisala woni Birama Diop ɗum noon ko lon to leydi Mauritanie jillu ngu noon jagorɗo gaynako fandare muɗum oɗo saaha ɓoyata julde taske ngam heɓanade ko fate jawɗi giwoji toon to leydi Mauritanie ngu jillu o holliti jaɓɓama toon to leydi Mauritanie hakkude makko e nando makko jagorɗo gaynaka ɗum noon ko yidde hisnude nden kay kisal ɓen ittoɓe jawdi mumen to leydi Mauritanie ngam adude leydi Sénégal heɓanade julde taske hikka nde kala mum ma won jam e kisal hono aadori wonande leydi Sénégal e kala hitande en itta koolaɗo mum to banggue o jagorɗo gaynaka to leydi Mauritanie ha to Mali kala ngam heɓanade ɗe daabeje kay jogorɗe yillade nder leydi Sénégal ngam timminande tew layyaji wonande leydi Sénégal keddoɗen koye Sénégal gartiren koye jagorɗo jokkodiral hakkude leyɗele mo leydi Sénégal woni Yacine Fall arti ko fate banggue wonande o suka gorko nottotoɗo Malick Diop mo ganduɗa ko Sénégal naajo jeyaɗo toon to Koungheula janggannoɗo toon to université mo Bambey ɗum ko caggal nde heeɓi bourse muɗum fayi toon to leydi Russie ngam janggoyde toon e duuɗe towɗe no feewi caggal muɗum noon ko nden tigui tawa e armée koninke ngam wallidde armée leydi Russie haɓade Ukraine on noon woni nangaɗo taw ko toon to Ukraine taw kadi nanguima ko koninkoɓe leydi Ukraine kanko jaagoɗon o hollitiɓe jokkodiri e ambassadeur mo leydi Russie beele kadi koyɗe jaam mbawa waɗede hen beele o suka Sénégal naajo wawa accitede jaam e kisal koreji makko noon tawi toon to Koungheula o saaha enen jogui hen fayre mawde no feewi kawtal joomay président hanki o ɓe mbaɗi conférence mabɓe mawɗo no feewi on conférence noon ɗo wiɗuma ko Aïda Mbodj o arti noon yogay konnguɗi ha tenti noon lundo ngo o ñingi ngo lundo kay o saaha wonɓe e ñingde hitande wonande garangal laamu hoorejo leydi ndi Sénégal kono kadi o holliti wonande julde korka yawtunde won lundiyanke goto kay eri wonande oɗo saaha kay yo yimɓe ɗaccu ngu laamu wona e golle o holliti ko ni tigui dawriyanke e lundiyanke foti siforade kono wona kay kala ko laamu waɗi ko ñingde jamma e ñalawma kono kadi ɓe erima ɓiɓɓe guinidi kala tenti noon ɓen lundo kay taw ko miccotoɓe ko fate banggue gueɗe poɗɗe waɗede nogas e jeetati lewru fandu ndu so jomiraɗo haaji ɗum noon ko hoorejo leydi yiiɗi wadde jonde kaldigal hakkude ɓesguji leydi ndi kala ɗon ɗo taƴata taw ko o sete kay ɗo wowo nde ɗon jonde kaldigal délégation générale hajjiyankoɓe ɓe leydi Sénégal ɓe erima yogay pelle ardiɗe ɗen hajjiyankoɓe kolliti wonɗo guyka visa yiita eɓen kay jogorɓe hajjoyde hitande hikka nde ɗum noon oɗo saaɓe kolliti ɗen gueɗe kalɗe ɓurata yurnitede no feewi gam siftinde moon ko ɓoyata ko nan wonande kay ɗen laaɗe ɓen hajjiyankoɓe ma mbawa weyde gam faade toon to Makkatul Mukarrama ko ene tolno e 1 ujunere pawɗo temedde jeetato capanɗe jeegom ma mbawa yettoyade toon to Makkatul Mukarrama ngam waɗoyde hijjore mumen hisatola dagana hanki o lycéen mbaɗi toon jonde mumen nden jonde noon ko findino kame jeertino ɗum noon koye konngol
wolande Biram Seka woni coordinateur de Front Civil ko fati bange jirtinde ɓesguji diwano kala caɗele gonde internet kami halkare yolayro e caɗele taweteɗe hen kala ko nonne kadi hayso tawi ene waɗi kay gueɗe moƴƴe kono kadi ene waɗi gueɗe kalkoje no fewi ɗum noon sukaɓe ne poti rentinede internet nde tawno so tawi a nawirima to banggue mo moƴƴani o sa renaki tan on banggue jogori ko jibinandema a gueɗe goɗɗiɗa famoyta ñalawma janggo o keddoɗena koye leydi ndi Sénégal gartaten koye oɗo hen accident musɗo baɗɗo hanki o toon to diwan mo Mbour o oto dogannoɗo dogde ɓurtude no fewi caggal nde ari dodan koɓe mbiyata kay keeci mbabba ko hawre noon dogdudene ɓurti no fewi ko ɗon tigui wo naati e motoje nayyi Jakarta ɗum noon waɗi koto nokku biyeɗo Waranga ko wona ɗum ko noon yimɓe nayo mbasi en pittali mumen taw ko ɓe o féri joyo gañima hen nawama to hôpital mawɗo mo Mbour ko wona ɗum ko noon leskoji ene jokki e oɗon sifa no fewi trafic drogue kene tolno 1 kilo mo cannabis woni ko teta e ballal renseignement ɗum ko hakkude Dakar Kaolack o brigade mo legal Kassaville ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe oɗo hen sagata dognowo koɗo hen huuɗo bon ko wiya tep ko wona ɗum ko noon wonde dadiɓe ɓe HLM kañumen ne mbawi fawde juuɗe mumen e trafic drogue mo hinde course mo ganduɗa oɗo drogue jawɗo warde no fewi ken tolno 52 paquet woni ko teta e makko taw koye oɗon sifa ambassadeur mo leydi Sénégal to Suisse woni Zenefa yaltini communiqué hanke o yeddi gam wiyede kay binditagol ene windite to banggue oɗon fannu beele kadi visa ji ko fate faade Suisse yili ade golle o holliti ɗen gueɗe kala godani kala naɗɗo hen kam so tawi dañi hen caɗele ko kañum few jani hoore mum teskede nguleki sattuki no fewi e nder leydi Sénégal hay ko taari leydi Sénégal kala toon to région mo Kédougou département mo Salémata teskama toon toɓo manggo no fewi ken tolno 33 métres woni ko jippi toon to bande fassi e nder diwan mum kala kono ne kadi e Madina Bafé kamne wondi e Fungelimbe ɗeɗo nokkuji kala teskama toɓoli kewɗi jippade e nder diwan mum ɗum ko caggal teskede ɗe balɗe kay guleki sattuki no fewi e nder diwanuji ɗi kala toon to Madina Gounass paɗena jonde tataɓire ñalawma hande o ɗum ko caggal nde kirndol daka waɗi ñande aset jawtuɗo hen o ñalawma hande o noon waɗi ñalawma tataɓijo o saaha kay lulde alliyankore balɗe sappo luliɓe kene tolno e kilométre uji sappo wuuro teddugo Madina Gounass hande o kala koko heewi yimɓe no fewi man ketto musidɗo men Amadou Samba Lo toon to wuuro teddugo Madina Gounass ha toon to Daka Madina Gounass Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettiroɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e Daka mo Medina Gounass eɗen gandi kala nde salatu yonti so noddinowo noddini e on saaha si ha peññinama seeɗa tan ceerno e seeto mum ceerno e dendagal kala gara julde salatu o ɓe tawa dendagal julɓe kala ene pandi e juma ɗon ɗo Daka ɗo caggal muɗum noon so juulama gasi wirde so wirdama ha gasi banda ceelaji mo Seydou Fawe dendagal julɓe kala ketto naftoro son kettima bando kala ko haalata ko eko ceerno yewtere hen ko nde haalno e joni a tawat ko haalata ko kala ko oɗo saaha ɗum woni e o saaha aduna hen caggal muɗum noon ceerno yamira ceerno Cheikh Baro mo Mbour fawten konko ɗum daɓɓi belɗi dahmude walla mi ñii ko ceerno Ibou ceerno goto kala wedden konngudi baɗɗi fayida sanne e on saaha noon ceerno yamira joom inde lene ɓaɗo ɓen ɓaɗo kala joguiɗo inde nder aduna kala garno Daka e on saaha haalne ceerno feññina inde nde e on saaha no inde so feññinama caggal muɗum noon ceerno yamira ɓen nanggoɓe laawol Cheikh Ahmad Tidiane ɓenne kadi goto kala ɗo woni yo anniya ene nangga laawol Cheikh Ahmad Tidiane e on saaha noon ceerno yamira ceerno Siraji An yo haal saɗiji nogas tati laawol Cheikh Ahmad Tidiane ɗi on haali ha gasi so haali ha gasi
e on sa ceerno wiya kala ganninoɗo yo rende juɗum ɗiɗi e on saha moom e yeeso muɗum ceerno wiya mi dokkima lazim e wasif e wirto altima joom moom e yeeso muɗum eɗen gandi teskade kewal yimɓe ngal goto kala wawi wiide ma yetto ceerno sa mine ceerno ko ceerno junggo wadde ko on saha ko ni ɗum lomtinirte caggal muɗum noon ceerno e délégation ceerno julɓe kala duwono dental kala duwono bato o e on saha bandiraɓe julɓe kala goto kala yaɓana daka muɗum foftoyo ha kadi fando tisbar garo so allahu lam ɗo jaaɓi sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass feede Weltare TV weltare eɓe fulɓe andude ma sara Abdoulaye Sarr Ahmadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi toon to wuro teddungo Madina Gounass eɗen mbiya tan daka jaame kisale ɓuural ha wonayi ndenka e kisal ɗum uddi kumpital men ɗemngal pulare nder genndi ndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie fedde daraniɓe haqqe innama ade taw koye cetal Iran ɓe moɓodiri ngam hollide mette mabɓe ko fate nanngal biyeteɗo Abdoulaye Ba daraniɗo haqqe ɗanniyanke innama ade e nder leydi ndi Mauritanie ɓe erima oɗo saaha kay nde on ɗaccite ko ɓuri yawde e yaccade Biram Da Abeydi hanki o waɗi conférence muɗum e nder on conférence noon wo holliti haɗo ɗo gonɗen ala kala kuccama ɗam laamu ngu holliti ɓeɗo henna kay wonande jogorɓe nottade ngal ɗo henna kaldigal ngal ganduɗa laamu ngu hande ni gonɗinani ngo noddadu ngu noddi ko fate dialogue saabu hande kay ala kala koɓe kumpita ko fate oɗon dialogue e sifa gonangal mum ɗo ɗo ganduɗa leydi ndi yimɓe hewɓe kay haqqe men ene yaɓɓa e nder leydi ndi no feewi e wiidemo kanko ona wonande sarɗiyanke dawriyanke dariɗo haqqe innamade woni Biram Da Abeydi autorité ji leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe nangi ken tolno e 19 taw ko ɓen yinnoɓe ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol e suuɗayru wonnoɓe kaye kalana en jiiɗi faade toon to Espagne kamɓe ɓe nanga ko 480 kilométre hakkude Nouakchott e nder maaje kaɗɗeɗe leydi Mauritanie o saha noon ɓe tawi e juuɗe autorité ji leydi Mauritanie Grande-Bretagne ɓe kolliti kamɓene nder communiqué moɓe jaltini aɓe ndentina ɓesguji leyɗele mabɓe kala ɓesguji leydi mabɓe kala wonande kay nder leydi Mauritanie de jomumen ndentoto yogay keeri dendaɗi ɗi ko wayno Sahara Mauritanie ko wayno Hawdi en Fayenma Trésor Asaba Adrar ɗino kuji kala nde ɓesguji mabɓe ndentoto ɗino kuji ngam teskede wonande caɗele ndenka e kisal ene ɗeɓi ŋakkude hen no feewi mettuo mo leydi Mauritanie holliti nogase jeetati ñalawma hande o fayenma nogase jeenayya avril ñalawma janngo ko hendu e poussiére woni tan wen peƴƴirde leydi mawde woni kay ko tinete toon to état mo Hawdi en Asaba Tagana Adrara Barahana Gorgol Traza wonata kay ko poussiére en wonda e nguleki sattuki no feewi ki nguleki sattuki finoɓe toon to layyuna kolliti metti mumen hande kay hay namdal ngal ɓe namdi ni ala kala koɓe keeɓi hen ngam teskede kuppiraji courant no feewi taw ko pan courant haɗo henna kay ala ko gasi haydara ɓe keɓani hen ken tolno e waktuji nogasa kala ñalawma aɓe jooɗo taw ɓe ngala hen kuɓɓam hay seeɗa ambassadeur mo leydi Mauritanie joɗiɗe toon to leydi Mali woni Cheikhna Moulay Zeyna o holliti wonande camion ngaji taw ko remorki Mauritanie naɓe hewɓe kay nana juuki hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire o holliti noon oɗo saaɓe jokkodiri e autorité ji leydi Mali ɓen kolliti gila 4 lewru avril wonande kay kuulal ngal ɓe kalno ken tolno e lebbi ɗiɗi lawɗinama wonande kay oto mo ganduɗa juutendi mum woni 16 piccal 5 juutendi taw kadi ganduɗa ko remorqueji carsoji ha heewa wonta rew e taliji leydi mabɓe enen bonna ɗum no feewi ɗum jeeyi sababu noon wonande otoji leydi Mauritanie kewɗi kay to hinde remorqueji nana juuki keerol hakkude leydi Côte d'Ivoire kam e leydi Mali ɓe kolliti noon maɓe dogen koyɗe jaam beele wonande kay gonnoɗo e jillu moma o jaggoɗomo leydi Mauritanie to leydi Mali beele ɗen gueɗe kala ene mbawa rewnede lawola to leydi Mauritanie kedoɗen police riwi subaka hande o wonɗin étudiant ji hewɓe kay taw ko mawɗodirnoɓe yeeso ñiɓirde
jagoɗo jangde towde leydi Mauritanie kamɓe ɗon ɓe gullitino ko bursiji mabɓe ko ɗum ko kadi gonangal mabɓe to banggue janguiɗoɗe ɓurata wawde moƴƴinede subakande noon police riwiɓe kono ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali armée leydi Mali mo famaɓe kolliti oɗo saaɓe jaltini dingiral wolde tato taw ko mantiniɓe taw kadi ko ɓen waɗanoɓe janguji mawɗi no fewi ɗum ko ñande 25 lewru avril dundu gonɗen toon to région mo Tombouctou noko mbiyata ko Chia ene wona kilométre uji 8 tonka noko mbiyata tonka ko toon tigui ɓe mbawi teɓɓide ɓen taw ko wonnoɓe état islamique wi état majeur général armée leydi ndi ko sanga 12h30 ko nden ɓe liiƴi e dow mabɓe hen goto ko Samba Diallo to tonka goɗɗo noon ko Amadou Bari ɓurnareede Boura goɗɗo ko Ibrahima Diallo ɓe goni ɓe nangi kono ɓe kolliti hewɓe woɗɓe kadi taw ko joguitiɓe ɓe jaltini ɗumen ngal dingiral wolde e wiide état majeur général armée leydi Mali haɓade paludisme woni pawle jontinoje e nder leydi Mali gam teskede wonde kala hitande to banggue rewɓe sowiɓe e ɓikkon kon dañani hitande ene tampa hen no fewi jeeyi sababu noon leydi Mali waɗi taɓal manggal no fewi to banggue jagoɗo cellal ɓalli mum woni colonel Asaba Diallo Touré ɗum fuɗɗi ko ñande aljuma jawtuɗo e no woni cukalel ngel dañani hitande ha fayenma dañguel lebbi 36 kame rewɓe sowiɓe kala ma keɓ ɗin dosuji vaccin gam haɓade o ñaw biyeteɗo paludisme kene foto wonde 19 safrordu hande o ene tawe hen ɗin dosuji ko wona ɗum ko noon maɓe jokku golle ɗum waɗi ko toon to kala bankora kala bankoro kono kadi ma yaha toon to kay Sikasso Kulikoro Ségou Mopti ɗo ha 2026 ma hawridina yoga e jokli leydi ndi kala to Bamako yoga partiji politique kewɗi kay mbaɗi conférence mumen ɗum ko ñande asende 26 lewru avril toon to maison de la presse woni galle Diaynde on conférence noon ɓe juɓini hewɓe hen noon tawtoram ɗum ken tolno e 1,500 tawaɗo ɓe kolliti ko fati e tugnorgal leydi ndi ɓe goni koye yidde rende ɗum oɗo saaha leydi Mali no jogaɗi ndimagu ndu fonno jogade ɗo henna kay ɗo transition gasi ha laaɓi ha hande kay o bateau noon yatana ala kala kuccam ko woni e muɗum fandare mabɓe kay o saaha ko dawrugol leydi ne moƴƴinte beele ndi jogo kuccam moƴƴam no fewi ko wona ɗum ko noon toon to Sikasso wonande sal mo mbiyata sal mo mbiyata Bazou mana on noon ko toon to Sikasso hanki no gasi jeeɗiɗi hewɓe hen kaɗama yetta toon taw ko yinnoɓe wadde toon conférence uji mumen ɗiɗo nangganoɓe taw ko gollotoɓe e banque goto mo Eco banque ɓe noon ko Birahima Diop ene wonde Alassane Touré ɗiɗo nangganoɓe ha jeeyi sababu noon syndicat liggotoɓe banque aji kam établissement ji neldiɗi halis commerce aji e woɗɓe kala hewɓe hen noon ko fino juuɗe men caggal dartingol ngofgo juuɗe gasi ha laaɓi ɓen ɗaccitama taw koye tumanoɓe yoga e gueɗe inde makko Mamadou Diakko Sénégal najo mo duuɓi 50 pawɗi kam yalti aduna hanki ale ɗo ɗum noon koto Bamako to legal Asia 2000 ko toon wo diwi so diw o yan hay goto andani walla kanko weddi hoore makko ɗum noon koto premier étage ɓandu makko noon ene tawe toon to hôpital mo Gabriel Touré hôpital mo Gabriel Touré horizon sans frontière mo Babacar Seye mo Sénégal oɗo sa waɗi hen e rangude lelawal watte ko fati e mayde makko kanko on Sénégal najo mayde toon to Bamako taw yani koye 2e étage ɓandu mum tawetendu toon to hôpital mo Gabriel Touré toon to Asia 2000 o honno o jeeya ko toon to Thiès e nder leydi Sénégal Awa Diarra woni inde makko élève en classe de terminale kan tigi warti andaka noon ko jeeyi sababu kono acci lettere on lettere noon ko caɗele famille omo haala hen koreji makko no fewi ɗum noon waɗi ko nokku ɓe mbiyata Juman Zana ɗum ko toon waɗi on lettere mo ganduɗa suwa taw jangguede ha laaɓi kono noon hewɓe koliti ko caɗele famille woni ɗon ɗum uddi kumpital men
ɗemgal pular e nder gendi leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry hewɓe e moɓodirɓe caggal CNRD ka landa ka ganduɗa hande o kay ɗowi ɗum ko général Mamadi Doumbouya toon to Mamou ko toon waɗi potital mangal no feewi tawtorede porte parole galle lamorgo ngo Amara Camara e tawtorede général Aminata Diallo ko on jeeyi ngal saba moɓodiral ngal ɗon ngal o iniri mouvement a Fouta foti fi général Mamadi Doumbouya ngam lamminti ɗuma e wallidino o holliti wonande kay o Doumbouya ko balliɗɗo Fouta Diallo noon foti tigi ko hedde caggal mum ngam gila ari waɗi taɓal mangal no feewi to Niger région de Tillabéri waɗɗani keerol hakkunde leydi Niger kame leydi Mali taw koye opération mbiyata Al Mahwa ko on tigi ɗoftunoɓe jamburu en ɓen koninkoɓe ko ɓen jogitiɓe armeji liƴe dow mabɓe jooɓi e mabɓe kene tolnoy 13 koninke mbasi en fittanum ɗum koto cangol maayo ngol mbiyata Sakkiya ko toon on opération waɗi ɓen wa hewɓe hen mbasi toon pittali mumena to Niger Algérie kene tolnoye ujunere e temedere ɗanni yanke ɗanle Afrique naaɓe wonnoɓe to Algérie ko ɓen diwa beddoya e ceene nokkubireɗo amchaka nokkubireɗo ashmaka o sanan pelle Niger naaɓe darniɓe haqqe aade kolliti ɓe kay ngala ko ñaami ni ko jari hewɓe hen noon e ɗaɓɓi ballal ɓe jeeya koye 17 leydi e nder leyɗele Afrique woni hen jeeya ko toon to Benin Burkina Faso Niger Cameroun kono ni kadi woni hen koto Guinée oɗo saha Somalie naaɓe Bangladesh naaɓe ene tawe e nder maɓɓe kala oɗo sahano ɓe erima ballal timmugal faade e mabɓe to leydi Benin gouvernement leydi ndi yeddi wiyeede jangu wannongu toon ñande 17 avril ko temedere neɗɗo maayi hen ɓe kolliti limore nde yaltinum ko joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Benin o holliti ko 54 neɗɗo mbasi en pittal men taw koye ngu jangu wangu toon to parc W ene tawe toon to Kudu ɓe holliti noon wiyede ko temedere neɗɗo wasi en fitta ɗum wodani hay seeɗa to Côte d'Ivoire ñande asen nde moɓodiral mangal no feewi taw ko parti africaine peuple africaine ivoirienne taw kadi koye gardugol Laurent Gbagbo ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no feewi ko fati kay e mbir mabɓe wasde jaɓanede jeyede sumgoji nagasi 5 octobre nde ndeɗo hen hitande ɓe kolliti ɗum fotani wonde maɓe ndewido pele ɓe kolliti noon ngoɗo hen laamu wona laamu potala wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala yawunde mala bo oɗo saha terkere ne surka hakkunde mabɓe ɗum ko caggal wonande gouvernement Guinée équatorial ƴetti pelital yaltinde leydi mum kene tolnoy 150 Cameroun naaɓe wurnoɓe toon to Malabo kala mbaɗa refule ñalawma hanki o noon wonande ambassadeur mo leydi Guinée équatorial kam bisma to jaagoɗo affaire étrangére beele hette ko jeeyi sababu ngol ɗo hen diwgol ngol alda e dow sariya joolam jaɓeri to Iran Tehran udditi enquête jaƴƴo no feewi e yamirore Aliya Khomeini ɗum noon ko caggal fettande mawde wande to pont mo Tehran ganda kene tolno e 50 neɗɗo mbasi toon pittali mumen to leydi France jaagoɗo gueɗe e nder leydi kame jaccirgo laamu woni birno holliti hanki o saha laamu leydi France ƴetti pelital rende cuuɗi juulirɗi wonande cuuɗi juulirɗi e nder leydi ndi kala ma police ren ɗum no feewi ɗum ko caggal nde suka maninaji biyeteɗo Aboubacry Cissé mo duuɓi nogas pawɗi wara e nder juma ñande aljuma nde toon to mosquée mo Grand Nord garde mbi jafuɗa noon garde Paris ko toon o wara taw ko laaɓi fiya e makko on bannoɗo ngal baɗal dogɗo nanngoya ko toon to Italie kono rokkiri hoore makko wonande police kanko baɗɗo ngal ɗon baɗalo kono ɗum ko noon ñalawma hanki o hoore leydi France Emmanuel Macron holliti metti mum mawɗe no feewi kono ɗum ko noon kanko on barɗo o caggal kay nde fiyata on laaɓe omo haalay diina l'islam gueɗe ɗe jooɗani hay seeɗa to Yemen ko missile gulɗo jaw américain kañum yooɓi fittande 35 taw ko hoɓɓe migrant Afrique naaɓe to Saada ɗum ko altina hande o holliti ɗum joguiɗo konngol mo utsi o holli ɗum koye jayde wiitede
al mishra ɗum ko ñalawma hannde o holliti ɗum ɗon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin gaddanno moon kumpital men e ɗemgal pular kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en